weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to babaɓe julde jeeri abdallah luggere ko on takkusana yoni ha toon to magama kame kundela en jiya e gardidi kabaruji men coftal ɓalli ma en jaɓan toon to leydi Mauritanie kalen ko fate premiére division mo leydi Mauritanie taw jaɓɓerɗen ko ceerno Mika Harouna Ba toon to leyɗele Europe ma en jaaha toon to Espagne kame Italie jaɓɓuɗen ceerno Oumar Diallo toon to leydi France kame Allemagne e Angleterre ma en gar ko fate jencude e pottitte juɓɓinade kikiɗe hande e hanki musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon e musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen goni dewbir tati jolal hitande ujunnaje 2019 no mbinuɗen e gardidi kabaruji men ma en jaa toon to leydi Mauritanie kalene jencude ko fate premiére division mo leydi Mauritanie taw jaɓorɗen ko ceerno Mika Harouna Ba toon to leydi Mauritanie ceerno Mika Harouna Ba kalna en ko fate jencude mo premiére division mo leydi Mauritanie. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e hello muɗum coftal ɓalli kabaruji coftal ɓalli ummarade leydi Mauritanie ko fugu koyɗel AS Sinim kañum fottuno e AS Garde wattidi lappudeɓe gotel e ɓolum to wuro meɗen Kayhaydi FC Kayhaydi kañum fottuno e Nouakchott King lappiɓe gotel e ɓolum AS Kazar kañum fottuno e Médine Rosso mbaddi ko ɗekki ɓolum e ɓolum AS Police kañum e GAHE mo Elmina kañum en mbaddi ko ɓolum e ɓolum kabaruji coftal ɓalli ummonade leydi Mauritanie e dande musidɗo moɗon Mikailou Harouna Ba. Seydi Ba ceerno Mikaila Harouna Ba sen gummima toon to leydi Mauritanie ma jaɓan toon to leydi France kalen ko fate jencude e pottitte hanki taw kadi ko juɓɓinnode ko fate ñalngu 12 biijo ñalngu 12 biijo oɗo équipe biteɗo Toulouse ko kañum tigui huccidirno e Lyon ko Lyon kay heeɓi folde ɓe loggi tati e wondude loggi ɗiɗi e nder dingiral mabɓe ha joni gonɗen ko toon to leydi France ko Angers ko kañum tigui hebno jaɓɓade Strasbourg ko Angers heeɓi folde Strasbourg loggel gotel e wondude ndiga Amiens ko kañum jaɓɓino Brest kay foola loggel gotel e wondude ndiga Montpellier ko kañum yano ha toon to Metz ɓe keeɓi waddude ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi nim ko kañum fonno jaɓɓade ren kono kam match o waɗama ko wiite rapporté walla dirtinama ha saaha goɗɗo Marseille ko kañum tigui jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Lille Marseille kay heeɓi fodde Lille loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Bordeaux ko kañum jaɓɓino Nantes ko Bordeaux heeɓi folde Nantes loggi ɗiɗi e wondude ndiga Nice ko kañum joni joutata e oɗo équipe biteɗo Reims Saint-Étienne ko kañum uddata nguɗo ñalngu 12 biiji taw kadi ko kamɓe jaɓɓoto ɓeɗo witeɓe Monaco sen gummima toon to leydi France ma jaɓan toon to leydi Italie kalen ko fate série A mo leydi Italie jaɓɓuɗen ceerno Oumar Diallo jaam ñallema iya wuro Seydi Ba ceerno Saydou Ba salmitama juurama salmini hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruji men coftal walli taw ko ɗemgal pular fuɗɗorren ko toon to série A mo leydi Italie haalen kay ñalngu 11 biije kikiɗan tim pottite mum jokkina toon to leydi Italie hakkude ɓeɗo wiyete Bologna kañum tigui jaɓɓino Inter mo Milan ko Inter mo Milan fooli Bologna balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel kikiɗan kino udno pottide toon to leydi Italie ko derby Torino wulɗi jaw hakkude FC Torino kañum tigui jaɓɓino Juventus mo Cristiano Ronaldo ngal ɗon pottal noon ko Juve kay fooli FC Torino baliyel gotel wondude ndiga e ñalawma hande noon ñalngu 11 biiji jokkina toon to série A mbo leydi Italie hakkude ɓeɗo wiyete Atalanta mbo Bergamo kañum tigui jaɓɓino Cagliari noon fooli Atalanta mbo Bergamo baluji ɗiɗi wondude ndiga ɓeɗo wiyeteɓe Cagliari noon kañum tigui fooli Atalanta mbo Bergamo baluji ɗiɗi wondude ndiga ceerno Saydou Abou ndi ha wattuji 15 yoni toon to dowlaji Europe potite jokkina toon to série A mbo leydi Italie taw koye ñalngu 11 biijo hakkude ɓeɗo wiyeteɓe Genova kañum tigui jaɓɓino Udinese noon fooli Genova baluji tati wondude baliyel gotel komo watta tan Lecce jaɓɓino Sassuolo ngal ɗon pottal ko Didier
baluji didi Elias Mbo Verona kanyum tigi jabina Brescia Mbo Mario Balotelli ngalum potanne kay ko Elias Verona foli kay bedo wite Brescia baluji didi wondude baliyel gotel e o da sanga taltende do e hojomaji sedda ma potite jokkuta ko nyangu sappo e goɓije ton to leydi Italie hakkunde ɓe iteɓe Fiorentina witeɓe Fiorentina kañum tigi jogori jaɓɓade Parma sanga wattuji sappo e jeetati kikiɗan nawda ton potide ton to série ambo leydi Italie sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyi ton to stade San Siro mbo Milan ko AC Milan kañum tigi jaɓto Lazio mbo Rome taw noon ko kamɓe tigi uddat ɗen ɗon potite kikiɗe hannde ma noon pottital gotal fettu e kikiɗe janggo taw ko ngal ɗon pottital kay uddata ñalngu sappo e go'oɓiji hakkunde ɓe leyteɓe Espagne kañum tigi jaɓɓuto Sampdoria ngal ɗon pottal noon watta kay koye kikiɗe janggo tigi ton to dowle Italie ha hannde noon ko ton to série ambo leydi Italie heddoɗen ceerno Saydou Ba haalen kay ko fati e garɗingo ko ardi kay ko Juventus mo Cristiano Ronaldo jogui ko toɓɓe nogas e jeenayyi ɓe ɗiteɓe Inter mo Milan rewi hen jogui ko toɓɓe nogas e jeetati AS Roma toɓɓe nogas e ɗiɗi Atalanta mbo Bergamo toɓɓe nogas e goho ɓe ɗiteɓe Cagliari toɓɓe nogas e goho so tawi ko Lazio mbo Rome e wondude Napoli mbo Kalidou Koulibaly woni e mabɓe kala jogui toɓɓe sappo e jeetati ceerno Saydou Abou ha hannde noon ko toon tigui heddoɗen toon to série ambo leydi Italie haalen kay ko fati e banggue loggito toon to banggue loggito ardi toon ha hannde kay ko ɗoyte Ciro Immobile kañum tigui fetto toon to Lazio mbo Rome taw ko international italien jogui ko loggi sappo e ɗiɗi Romeo Lukaku taw noon ko ɓiɗɗo Belgique najo fetto toon to Inter mbo Milan jogui ko loggi jeenayyi oɗo witeɗo Moreno Luis taw noon ko colombien fetto toon to Atalanta mbo Bergamo jogui ko loggi jeetati oɗo witeɗo Berardi Domenico taw ko fetto toon to Sassuolo jogui ko loggi jeeɗiɗi oɗo witeɗo Dugan Zapata fetto toon to Atalanta mbo Bergamo taw noon ko international colombien jogui ko loggi jeegom ceerno Saydou Ba gasi kabaruji meɗen coftal ɓalli ko fati e série ambo leydi Italie taw ko ñalgu sappo e go'oɓijo Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo ha joni keddotoɗen ko toon to leydi Italie kalen ko fati e pottital jubbinnogal kikiɗe hanki o taw kadi ko AS Rome jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Naples en paami tigui ko Naples heeɓi folde AS Rome loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel on ɗon match noon heeɓino dartinede hojomaji jondi gam kadi oɗo biteɗo Kalidou Koulibaly heeɓino hebde kongude musɗi cekniji ha tengti noon e ko fate ƴettoje taw kadi ko ɓeɗo supporteur uji ɓe AS Rome en kalino e kabruji meɗen ɓennude to e série A mo leydi Italie en heewi ko wiyete fannu racisme e nder leydi Italie match o noon heeɓino dartinede hojomaji seeɗa gam kadi dartinde ɓeɗo supporteur uji mo AS Rome caggal kay nde ɓe ƴetti ƴettoje mettude cekniji ko fate racisme oɗo biteɗo Kalidou Koulibaly sen gummima toon to leydi Italie ma en jaɓan toon to leydi Angleterre kalen ko fate ñalngu sappo e go'oɓijo pottitiɗe keeɓino jokkude kikiɗe hanki kikiɗe hande o ko oɗo équipe biteɗo Chelsea hebno huccodirde e Wolves e Watford ko Chelsea kay heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Crystal Palace ko kañum tigui huccodirno e Leicester City ko Leicester City heeɓi foldeɓe e galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude ndiga oɗo équipe biteɗo Tottenham ko kañum tigui uddata oɗo nguɗo ñalngu e waktuji sappo e jeeɗiɗi pawi hojomaji capanɗe tati ɗo to kaldeten ɗo match o kay woni koye jouede ɓeɗo noon wiyeteɓe Everton ko kamɓe tigui joudata e Tottenham sen gummima toon to leydi Allemagne ma en jaɓan toon to leydi Espagne kalen ko fate Liga mo dowla Espagne jaɓɓuɗen ceerno Oumar Diallo tigi ceerno Saydou Ba ha hannde koye kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar heɗoɗen ha toon to La Ligue mbo leydi Espagne haalen kay ñalngu sappo e ɗiɗi ɓiije kikiɗankin pottite jokkino toon to leydi Espagne hakkude FC Séville kañum jaɓɓina Atlético Madrid ngal ɗon pottal ko gotel e gotel kikiɗankin udno toon pottide toon to Dinguira Santiago Bernabéu ngal Real Madrid ko Real Madrid kañum tigui jaɓɓino Real Betis mbo Séville ngal ɗon pottal noon ceerno Saydou Abou ko ndiga e ndiga tigui woni ko ngal gaynire kikiɗan noon pottite jokkino toon to La Ligue mbo leydi Espagne hakkude Real Valladolid kañum tigui jaɓɓino Mallorca ngal ɗon pottal ko Real Valladolid foli Mallorca baluji tati wondude ndiga e kikiɗe hannde noon pottite jokkine hakkude Villarreal kañum tigui jaɓɓina Atlético Bilbao ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga oɗo sangata haltende ko Osasuna kañum tigui woni e fettudide Deportivo Alaves ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji capanɗe jeeɗiɗi tati kono noon ko ɓeɗo witeɓe Osasuna kañum tigui heewi taw loggude balluji nayyi ɓeɗo witeɓe Deportivo Alaves ko balluji ɗi tan heeɓi loggude hen taw e ngal ɗon pottital e kikiɗan noon sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati ma pottite jokku toon to La Ligue mbo leydi Espagne taw ko ñalngu sappo e ɗiɗi ɓiijo toon to Dinguiral Balaydo ko Celta Vigo jaɓɓoto Getafe sen yeehi toon to Dinguiral municipal ma ɓeɗo witeɓe Leganés jaɓɓo Eibar e kikiɗan nawde pottide ha laaɓa sanga wattuji nogas e goho toon to La Ligue mbo leydi Espagne ko ɓeɗo witeɓe Granada kañum tigui jaɓɓoto ɓeɗo witeɓe Real Sociedad
Ceerno Saydou Ba hande noon ko toon to la ligue mbo leydi Espagne heddoɗen haalen kay ko fati gardingu ko FC Barcelone mo Lionel André Messi adi ardi toon to gardingu to jogui ko toɓɓe nogas e ɗiɗi Real Madrid rewi hen jogui ko toɓɓe nogas e ɗiɗi Atlético Madrid woni tatawo ɗo jogui ko toɓɓe nogas jogui won tatawo ɗo jogui ko toɓɓe nogas e goho FC Séville wonto naybo ɗo jogui ko toɓɓe nogas e goho so tawi ko Granada kañum tigui wonto place joɓi ɗo jogui ko toɓɓe nogas Royal Sociedad kañum tigui wonto place jagoɓe ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeenayyi sen yeehi tan to banggue logui Ceerno Saydou Ba ha hande toon to banggue logui to ardi toon kay koɗo wiyeteɗo Gérard Moreno kañum tigui ardi toon taw noon ko fetto toon to Villarreal taw ko international espagnol en jogui kay ko logui jeetati Karim Benzema international français fetto toon to Real Madrid jogui ko logui jeeɗiɗi Lorraine fetto toon to Betis Séville taw ko international espagnol jogui ko loggi jeeɗiɗi Dani Parejo fetto toon to FC Valence jogui ko loggi jeegom Ceerno Saydou Ba ko ɗum ɗo wona kabaruji meɗen ɓurno tentude ɗo e bange la ligue mo leydi Espagne ko musidɗo mo guiɗo mo Diallo Oumar Dembel kettugi malaki jaam yegam hirane Seydi Diallo Ceerno Oumar Diallo sen gummima toon to leydi Italie ma jaɓan toon to leydi Allemagne kalen ko fate Bundesliga mo dowla Allemagne Bundesliga mo dowla Allemagne e ñalngu sappoɓijo heeɓino jokkude e pottitu mumen e kikiɗe hannde o ko Union Berlin ko kañum tigui fottidirno e oɗo équipe biyeteɗo Hertha Berlin ko Hertha Berlin kay foola loggel gotel e wondude e ndiga Fortuna ko kañum tigui jabbino oɗo équipe biyeteɗo FC Cologne ko Fortuna heeɓi foldeɓe loggi ɗiɗi e wondude e ndiga ɗo joni to kalten yaare hojomaji sappo e joyyi ko ɓeɗo wiiteɓe Auguste Bourg ko kañumen jaɓɓi oɗo équipe biyeteɗo Schalke 04 ko ɗekki ndiga musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma ko ɗum ɗo wonno kabaruji meɗen komin tongatno on to leydi Mauritanie ko ceerno Mika Harouna Ba to leydi Espagne kañum e Italie ko Ceerno Oumar Diallo huufi haalide nde ko musidɗo moon guiɗo moon Seydou Abouba yo jaam Allah hiranen